Bandiraɓe on calminama on jurama on ñagama duwa on neldama duwa musidɗo mon Alhaji An gorko mo Birkilane en calmini kala mo ɓoggol mo fiɓi e dente he kala en ñaguimama ɓe duwaw en neldi ɓe duwaw en ñaguimama ɓe yafuya enen en jaafima enen gaddi ɗo oɗo sifa jiiɗon ɗo ko liɗɗi jiiɗon ɗo ko suudu wiyetendu Ramli Souleymane ɗum woni ko yiyaɗo inchallahu taala joni ma en gar faccirande ɗum bandiraɓe holno ɗum yarata en jii ɗo liɗɗi ɗi goni ɗo less muɗum bindol nan ɗon ma en gar kadi e bindol ngol inchallahu taala hande noon jiɗɗen haalde ko e yimɓe golloɓe e ko fati e ogirɗe foti ko asoɓe kanŋe walla ko asoɓe jama walla ko commerce aji kanŋe walla ko commerce aji jama walla halis danejo walla ko wayluɓe tafoɓe e ko nandi hen kala hen mo ganduɗa ina dilla e ko fati e kanŋe e halis foti o asoyat ɗum walla o waɗi ɗum ko commerce sotta yeeya inchallahu taala joni garen hen ha tengti noon e ɓen ɓe ganduɗa ina jaaha ina dartoye ɗum ina gasoya ɗum foti ko e takkomaje walla ko e kaaƴe walla ko e nokkuji goɗɗi holɗo jomum en ndewata ha mbawa dañde hen fartaŋe mbawa dañde hen gañaari mbawa dañde hen moƴƴere nde wonno eɗen gandi kanŋe e haalis ko jawdi jinneji hebde ɗum wona hunde wemde kanŋe e haalis e jama ko jawdi jinneji hebde ɗum wona hunde wemde no fewi inchallahu taala joni ma en gar kalen holno gollal ngal gollirte so hawre welede jomiraɗo so tawi neɗɗo o ko gasowo jama walla ko gasowo kanŋe walla ko gasowo haalis walla ko jeeyowo walla ko ɗum no mbiɗen ni tan tawi ko ɗum ɗon o dillata ko fati e ogirɗe omo yiɗi noon dañde hen wune saabu omo doga hen omo ronki dañde hen ko yiɗi ko keɓal makko ina manki hen no hannirta ni ko adi foof mbiyeten ko yoofi nduɗo suudu Ramli Souleymane yoofi ɗum o waɗa ɗum aaye o fiyatano ɗon ko laabi 168 ɗum ndu windete ndu suudu ndu jiiɗon ndu so windi ndu laabi 168 o waɗi ɗum aaye o ƴeewa condi kanŋe e condi haalis ɗum waddete e aaye o ƴeewa bacce liɗɗi so liɗɗi mbasama ko iwata hen ko kobje giwoje hen ɗe o ƴeewa ɗum o ƴeewa koɓoje ninki ɗum o rendinta bacce liɗɗi e koɓoje ninki ko ɗum o rendinta wondude e aaye mo windi o ɗum o daɗɗata so daɗɗi ɗum o ƴeewa ko wiyete lati kala no sifori yo won tan lati ɓurɗo mo ganduɗa ɓurgol ngol machallah kala latiji aaye ɗi o wawi hebde taw ko lati ɓurɗo o wadda ɗum hen so waddi ɗum ɗon hen o daɗɗidi ɗum so tawi ko commerce jeeyowo kanŋe walla ko gasoyowo walla ko kala ko ɗum hen wawi wonde ombo looto oɗo aaye so lootima aaye o balɗe 17 walla balɗe 27 yo ittu hen ko heddi ko o waɗa e nokku ɗum woto yaw gasde kala nde o dawata o sooɗo ɗum e juuɗe makko o moma ɗum e juuɗe makko o moma e yeeso makko o yaha inchallahu taala o dawata coyngol so tawi ko gasoyowo kanŋe walla ko jeeyowo kanŋe walla ko coodowo kanŋe ala o dawata coyngol o yeyata perdene sadak muɗum noon ma en gar hen joni no adadu Souleymani o fotini ko noon sadak o fotata so tawi jomum wawa wadde sadak dammuwol boɗowol walla dammuwol ngol leeɓi ɗiɗi tawi ko wojji ko ɓuuri hewde so tawi jomum wawa wadde ɗum ɗon o yaltinta ko sadak liɗɗi
o yaltinat ɗum fodde adadu Souleymane o 288 lingu foti ko mawɗi walla ko tokosi o yaltinat ɗum sadaka. So tawi o woni ɗo liɗɗi ngala, so tawi o woni ɗo liɗɗi ngala, o yaltinat ɗum goro ko foti ni. Eno tottira ɗen, eno gandirɗen, eno mbaɗirten kalaten. E on waktu so yaltini sadak o sakkima, o kontini omo looto ɗum walla omo mema ɗum omo dawa, so tawi ko gasoyowo walla ko comoytoɗo walla ko jeeyowo kanŋe walla jama walla goɗɗum walla ko jeeyowo leydi, hay so tawi ko jeeyowo leydi ko courtier jeeyowo leydi, inchallahu ta'ala ma o yi hen ko hawni, ma o yi hen ko hawni. Eyyi so rendini ɗum ɗo ko mbiɗen ko o windi ɗum, o waɗi ɗum aya, o daɗɗiri ɗum ko mbiɗen ko, o lootima ɗum balɗe 27 ko heddi ko o waɗi e ɗum ɗo makko, omo mema e juuɗe makko, ɗum ɗon duumo yawa gasde, o jaɓi yaltinde sadakuji ɗi mbiɗen ɗi. So dañi damuwol boɗowol walla ko ɓuri hewde ko tawi ina wojji, foti ko mbeewa walla ko mbaalu, kanko andi ko dañi hen foof ina moƴƴi. So dañani ɗum ɗon no mbiɗen ni liɗɗi 288 sadak o ko ɓuri hen lesɗude ko woni goro 288 worore o yaltina ɗum sadak, so tawi o dañani ɗi sadakuji ɗi kalɗen ɗi. Inchallahu taala kala nde o waɗi ɗum ma o yi e hoore makko ko yiyatano, kala nde o dawi to ƴeewoyte to o artata coyngol, ala foti noon ko baylo tafowo o, ko jeeyowo walla ko gaddantel walla ko gasoyowo ni walla ko jagguɗo yimɓe ina gasoya. So tawi noon ko yahoɓe toon ina gasoya kam, ladde ina ƴeewa ɓuri moƴƴude e sadak maɓɓe kamɓe ko hirsude dammuwol ngol. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Musidɗo mon Allah Diane Gorko Birkilane, ko ɗum gaddanɗen bandiraɓe hannde. Yo Allah hokku en ñalde e dow jaam, mbalen hen kiren hen jaam dow jaam less jaam hakkunde ɗo nden gonen hen.